wonde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettindo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirumede feere feeñay windere so buuɗalirumede feeri feeñi moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗalirumede ngam somtude o ɓatake bindaɗon e yaada e buuɗalirumede ko fate dewle gonka kame rendo galleji ɗi eɗen gone jaslare 17 morso hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 no kewɗen wiide e kala saaha kala ñande jaslare musidɓe tedduɓe en nataɗe galleji he kaalen dewle ɗe kaalen gilli ɗi kaalen ɓerɗe ɗe kaalen gonka ka kaalen rendo ngo nde tawno ko ɗum waɗi en wonde yimɓe ko ɗo kadi saabi en yaltude ko ɗum kadi saabi en yiidirde e yiɗodirde beele enen kala gonen e mbadi peewal musidɓe tedduɓe ko ardi fo so tawi en duttima e deftere Allah subhanahu wa taala omo jangguina neɗɗo gonka nde tawno neɗɗo ko gonka neɗɗo foti ko jangude gonka gila ne jiiɗa aduna ha ne jaltuɗa aduna kala ko mbaɗɗa koko haaltate sifa gonka ma ene jangue janguine ɗum woɗɓe ɗum noon an neɗɗo gonɗo deftere moni kala ne janggay ma aɗa janggay goɗɗo goɗɗo ne janggay goɗɗo poɗɗa ko wonde deftere janggotonde taw kadi nden deftere ande moƴƴana yonta ande moƴƴana rendo beele kadi annene daña farnorede daña naftorede e gurdam ma ɓuuri gona tan naftortoɗo walla tan gona bonnowo yo Allah dandine ɗen gueɗe musidɓe tedduɓe eɗen gandi dewgal ɗiɓi waade kono hoore jiiɓinde ni jiiɓande bonna wiya nduɗo suudu ko ñama ko tan woni hen nde tawno eɗen gandi kala ko welna welat kono kadi kala ko mettina mettat wayi tan kono neɗɗo yiɗa ɗannade wiya armin nawma Libi walla armin nawma Amérique so tawi Libi o bonnama tan hay sa yeehi toon jeeyata ko bonande nde so tawi Amérique o welnama hay so tawi ene boni sa yeehi jeeyata ko beelema o ɗum noon ganden kala neɗɗo wawi wonde ene wawi welde dewgal sifortake tan ñamako ene wela ene metta kono kala ko metti so weltinama tan welat ɗum waɗi noon neɗɗo so tawi yalti aduna eɗen gara eɗen muññita on jaltoraɗo aduna o eɗen belnanamo haw watta mosde beele o yejjita mette ɗe o yejjita ko boni ko o yejjita ko muusi ko beele o arta e meɗen holko saabi ɗum noon alay sago jañen ɓerɗe men mbajodiren hakkude men goto e men kala yo yi goɗɗo o goto e men kala yo tin goɗɗo o goto e men kala yo wattor goɗɗo o ha tenti ɓen hawruɓe suudu wotoru wiya resodirɓe musidɓe tedduɓe nde tawno dewgal en kaali alay sago kormoɗamo ndesodirɗa o respect dokkama fodde makko ha timma o rokkuma fodde ma ha timma wo anda ɗo heedanma ganda ɗo keɗanɗamo hono so tawi neɗɗo wi mboɗo yinma
woto yidde tan mboɗo yinma tan yo to wonɗon tan mboɗo yinma ala yidde nde yo dañɗo heedanma annene dañaɗo keedanɗa yidde nde kono mboɗo yinma tan ala ɗo keedanmami ala ko mbawanmami so wona mboɗo laarma mboɗo yinma nden yidde so ɓooyi ko gañgu won tat saabu nde ala gollal yidde ko ma wonde gollal dewgal ne ko ma wonde gollal debbo e gollal gorko nden to wooda ko holliri woɗɗo ɓe nangi mboɗo yinma tan so alda e gollal yahata goto e men kala yo dañ ko waɗi ɗum waɗi noon yimoɓe gilli kolliri mbi yidde ko jardin o noon omo sohli gueɗe tati omo sohli ndiyam taw ko kakendiɗam omo sohli nangue taw kadi ko hakkininde omo sohli jartede e kala saaha mbeɗe ɗaɗima ko piɗɗito o wawa rokkude mbaadi makko waɗa fleur on saaha sifora gilli jiiɗo kala weele jiiɗo kala yooɗe jiiɗo kala handina e hoore mum gilline musidɓe tedduɓe dewgal ko ni wayi dewgal ko entretien e kala saaha ene moƴƴi resodirɓe ɗiɗo jooɗo ɓe jewtida ɓe ƴeewa pergitte gonɗe hakkude mabɓe ɗe ɓe ƴeewa ko addata pergitte ko ɓe ƴeewa ittude ɗum an gorko ɓayde ko an Allah rokki wonde yeeso mbiyeɗa ko an resata ko an hurtinta ko an jogoto an ñamminta yarnata kono hande kam en batti ñamminede e yarnede alhamdulillah way noon kono aduna o yaari ni en jaaɓi kono alay saago e kala saaha an gorko guddita hello taw ene anda hande o an tan e joom suudu maɗa ko yewtude yogay toɓɓe ndeɗo hitande darima ha mayi en dañi hen ɗeɗo caɗele ni le parfum hay goto timmani Allah subhanahu wa ta'ala tan timmi neɗɗo gilataga hawa maaya o woni tan koye caɗele mais neɗɗo foof noon ene jogui droit wadde reconnaître probléme mum walla caɗele mum défaut mum woni caɗele tan ko neɗɗo mo watta reconnaître défaut mum neɗɗo mo andata défaut mum ko oɗo hen no woni mo wona neɗɗo saabu neɗɗo fof ne jogui défaut neɗɗo jaldetake gam défaut mum neɗɗo jaldete tan ko jogade mo défaut o watta hen mawnikinare wo salo andude ɗum wo salo nande ɗum o salo yiide ɗum ha kulena mo jogori maydude hen o foti jalkitede saabu o hankkadi o jeeya koye malkisaɓe kono neɗɗo pop mo Allah tagui aduna ene jogui défaut musidɓe teddu baba adama dañi défaut tuma nde joomi ko tagɗomo taguirimo junggo waɗimo e aljannaje rokkimo cuddiɗo wimo wuurɗo woto momi ki lekki ndewmomi ki lekki Allah jippinimo kono Allah jagguiranimo ɗum Allah rutti yaafimo wimo woto wattu annabi nuhu ko noon annabi ibrahima ko noon annabi moussa ko noon aɓe kewɓe limotako nelaɗo min sallllahu alayhi wa sallam nde jangganno suratu najm en jiɗɗem ngal makko taati o haali ko hefreɓe kalanno kono noon Allah jaggiranimo ɗum Allah wimo caggal hande saɗa janggo qouranil karim wi audu billahi min alcheytani rrajim neɗɗo timmani neɗɗo timmata neɗɗo wonta timmo ha abadan ɗum waɗi noon sa yi e neɗɗo défaut woto wi aɗa sakte défaut gam firudemo ala ƴeew artidemo e lawol peewal beele ɗum yejjite saabu Allah ne yaafo on ɗum ɗon baɗɗo ɗum o ndeke neɗɗo mo watta erreur aduna ala heddoto noon so tawi en guurdi hitande hande ma yi an debbo an gorko joɗɗon mbaɗon bilan gurdam mon en teskima noon ndeɗo hitande dewgal men ngal ne ɓamti needi ɓesgu ngu ne ɓamti jangde ɓesgu ngu ne ɓamti golle men ɗe ne ɓamti eɗen jetti ha oɗo niveau joni noon holno mbatten ha mbawen yencinde ko heddi ko walla holno mbatten ha oɗo suka mo waɗani rossir mbaɗenmo haw waɗa rossir holno mbatten ɗeɗo perguitte gonɗe e dewgal men mboɗo suuɗanma aɗa suuɗami walla mboɗo funtuma aɗa funtami walla mboɗo yaha caggal galle aɗa yaha caggal galle walla eɗen keewi tikke walla eɗen keewi kareji holno mbatten ha ɗum iwa saabu neɗɗo ɓernde laami ɗum hay goto laamaki ɓernde mum ɓernde laami neɗɗo no miijo laamorima ni aɗa miijo ko moƴƴi aɗa miijo ko boni miijo ma ya ha yettoyo Allah e miijo bongo so Allah jaggiri ɗum ɗon halkuma ɗon e ɗon kono ko miijo Allah jaggata ɗum ɗum waɗi noon fulɓe mbi
o haali mbaremo kono o miijima mbaremo ɗum kam hulɓinima hankadi ni ɗum noon ene moƴƴi e kala saaha debbo e gorko jooɗo ɓe jewtida gurdam mabɓe ɓe mbaɗa ɓeeto yidde nde ɓe mbaɗa ɓeeto kareli ɗi ɓe mbaɗa ɓeeto tikke ɗe ɓe mbaɗa ɓeeto dumtali ɗi ɓe mbaɗa ɓeeto ɓesgu ngu ɓe mbaɗa ɓeeto nde tawno dewgal wona tan mi resima ya marɓoye oɗo barme wona tan mi resima ya woni galle he tan wona tan mi resima ya ñanto tan wonko woni nder ko ñantete ha heewi ɗum waɗi mbiɗen gilli dewgal mbay kono jardin ni oɗon jardin noon omo sohli juuɗe ɗiɗi ɗe kala jartoɗa ay jartoɗa leydi jardin ndi wis mum ara so arani mboosa ɗum ngan sanga cafal nangi fiyay mum yoɗana on wona ɓerɗe mon ɗe garɗi ɗo hoolare ɓeydoto mawnude hakkude debbo e gorko musidɓe tedduɓe ko wasiya faade enen kala tinnoɗen nguuren wadde ɓeeto dewgal jogaki ɗum lelde tan wonɗo dewgal woni e lelde leeso kono soɓe ceerti koɓe tekkodirɓe ɓe beldata leeso weltinta ko ɓerɗe guddito hayso tawi an gorko a wona pocciɗo e leeso so tawi aɗa jogui yidde faade debbo ma aɗa jogui yidde faade ma oɗon jogui projet gollal e nehdi ɓesguji mi wondima o guur ha ma noon ceertata ɗum noon ganden dewgal welata koye ɓerɗe guddito suuɗo wasa wonde ɗon gonen e lakkitare gonen e peewal goto men kala yiyano goɗɗo o musidɓe teddu eɗen natana ɓatakuji dewgal oɗo henna suka debbo caɗele makko tan joom galle makko pijowo guila ɗo suuɗatono ha watti yiide teni kadi rewɓe ɓe joom galle makko fijjata ɓe pop o mandi ɗumen mandi ɓe kam foof saaha soɓe lelima o wiya kaari e kaari oɗon pijja guilɗo gorko o wulanno ha watti hen say so wi gorko eɗen kaala tan gorko jaɓata ñande hen nadde suudu ndu so tawi kadi woni o jaggi gorko o wi eɗen jewta tan gorko waɗa e ñamako ñirɓino o waɗi peeje kala o haalni sehilaɓe gorko o wajima gorko e suunde o wajima gorko e peeje kono o ronki o wattidi noon ko haalande jinnaɓe gorko yo mbaajo gorko saabu holko saabi ɗum omo jogori hiiɗade gorko to banggue lelde wona to banggue ko gorko waɗata ko hankkadi o yiiɗi hiiɗade ɗum gam beele gorko acca kono ala ko yidde dandude cellal makko ɓandu beele o daña cellal saabu eɗen gandi hande rafiji ne keewi rafi sexe hulɓini wona tan sida won rafiji gonɗi hakkude debbo e gorko ɓuuri bonde hay sida so yimɓe ganda won fection ngaji nan toon ɗi soɗi nanguima ay hoore zakari ma nde ɗi ñamat ɗum waɗa puƴe wayano comme timsini wayano comme ko wiyete mycose walla mbiyen dogam site walla rewam jiya jomum nguru ngu ñabboto nguru ngu taƴat jomum hulta hay leldade e joom suudu mum saabu sa leldima joom suudu ma tan nguru ngu waɗat ko taƴe wayno koko guinani taw wona ko guina taw ganduɗa ko fection gontono naate maɗa naati bonni nguru ngu ɗon ɗin fection ngaji no gooti eɗen keeɓi hen dalillaji laaɓɗi eɗen keeɓi hen carte témoignage uji laaɓɗi ɗin rafiji en kalnama ɗumen ko heewi kono ma en kalan yimɓeɓe holko safrata ɗum ɗon on fection so rewi gorko omo yaa hawo taƴa gorago gorko no jusam taƴirta peɗeli neɗɗo ni oɗon gandi ñaw biyeteɗo jusam woni gana tahta no yaharta tan kadi peɗel mum ne taƴane siri ƴiƴama ha laaɓa ni jomum ne gorago mum ne yaaha ene taƴira noon ha ganduɗa waɗa peeƴi petti bonna ɗum debbo noon haala mum haalaka rewɓe hewɓe ne jogui hande probléme fection mo ganduɗa hande kamɓene ko paarey ko kalmi gorko ko aɓe jogui ɗen caɗele won hen jiyatake ene waɗi petti ne yaltina hay ƴiƴam seekoto tawat hankkadi ni ko fection koko heewi toon ha watti yaltude boowal ɗum noon ene moƴƴi moni kala rento ha tenti noon hakkude nawliraɓe nawliraɗo e nawliraɗo kamen koddi goto hen kala
ene foti rende terɗe mum no hannirta ni. Holko saabi mbiɗen noon? Sabu so tawi woni ka dendaɗo gorko rento yiilade woni produit ji ɗi anda en kaali won poudruji ne gooti ɗi rewɓe kutorto ko wayno foyde manto en ko wayno gueɗe goɗɗe ne keewi ne mbayno leydi gasata yahoɓe hannde Dubai en walla yahoɓe Bene en walla yahoɓe Togo en ne keewi ittuɗon poudruji daneji ngam yidde wontude mbomriji walla faadde ɓe jogii diƴƴe pewnade ɓe ngannduɗaa ndewani to baŋnge médecine humpito holko jogori bonnude tergal debbo ɓe toppitaki ɗum ɓe toppiti tan ko yo rokku mbelema gorko walla yo rokku mbelema debbo ɓayde komi nawliraɗo yomi fool nawlamo walla yomi fool joom gallamo taw ngannduɗaa ɗen diƴƴe walla ɗen conele saɗa waɗa ɗum e nder maɗa ene rokkuma affection sabu woni toon ko tew woni toon ene wonde ɗaɗi ɗi ko ƴiƴam fuuni hen tene kala tan nde ndiyam ɗam memi toon walla produit o memi toon mbaɗɗa hen jungo ma poriɗɗa ɗum so waɗi tan tastan nde ƴiƴam sabu eɗen nganndi tergal pop tiiɗani kala ɗo tew larel mum woni tiiɗani way kono ngoragu ni nguru mum tiiɗani hay soko hunde wotere tan memi ɗum ene wawi seegde ɗum debbone ko hono noon fijirtake so tawi wonko memi ɗum seeɗa seekat ɗum so seeki ɗum on produit ɗo memi ɗo so asat so asi ɗum wayata kono ñiire wonde ɗakkudi ndi andi jogii caɗele ndi seeki aɗa ñaama ko lammi ene naata toon ene asa ñiire nde hay to ɗaɗol watta feɗɗude ga henno ko hono noon so yeehi ha yettin won nokku naata toon asa ɗum bonna ay waɗa effecté so waɗi effecté nder o waɗa paali jiya joomum sen yiya ella mum ferta so gorko wonde mum wayata kono ñama ko ni fertat hankadi fection yettima won nokku nanguima won nokku yettima so gorko wonde mago ruttima wonde joom surum ɓoya kamɓe ɗi fof ɓe ndenda rafi o ayi wona an a ñawni hoorema a ñawni joom galle ma a ñawni nawle o ɗum waɗi noon woni wawde nawligu ko anje ñawnude nawlum woni wawde nawligu ko anje nawnude joom galle mum belema so tawi wonti tan wonani e ma koma paggoɗa conele walla paggoɗa leɗɗe walla paggoɗa diƴƴe ngam wadde e nder ma beele gorko ma welto a natti wonde debbo debbo pour min debbo way tan kono ndefuni so wonti ko ajja walla kirmasi walla laurier walla ñamal welnoto ñamde ma a welani saabu welama wonata koye jungo neɗɗon defa ñiiri ɓolti taw ko jungo ngo e ɓernde nde tawno so laaɓi tan ñamoto debbone so laaɓi o uuri tan o yettoto kono so tawi wonti a laaɓani a uurani ka danka yettintuma tan ko produit ji maɗa walla kaɓirɗe ɗe kaɓɗa e nder maɗa beele pooɗa gorko natti wonde debbo natti alay sago noon ganden wona ɗum woni hare nde wona ɗum woni combat o ko goto men kala yo uddit ɓernde mum watta haqqille e goɗɗo o ƴeewen holno gurdeten e mbadi pewal tawen galda e caɗele ene noon e mbasiyima debbo o ɓayde omo yiɗi joom galle makko gorko Allah waɗi ɗum ɗon ko pijowo so anduno kam wawi yaltude yo yalta dewgal he pijowo kam wondotako taw kadi ko pijowo ha mo ganduɗa ne fijja yimɓe ɓe ganduɗa kono ɓayde o holliti omo yiɗi joom galle makko mbasiɗen mo ko yowat protégé kala nde wonda joom galle makko yo protège hoore makko so wona ɗum nden gorko o rafnamo kamɓe ɗi kala ɓe dafe gorko rutto seeramo saabu kala gorko pijirowo joom suudu mum ha ɓe pijjata ɓe joom suudu ma anda ko ɓe o fijjata musidɓe te o ene wawi warde joom suudu mum ɓenne kadi ne mbawi warde hay cuddiɗo nde tawno hande rafiji ne mbaynole warde wona tan ɗeɗɗude wona tan fellude wona tan fiide laaɓi ala warde ko andude an hoorema aɗa manka cellal gonda e neɗɗo goɗɗo beele wondoya e goɗɗo daña rafi ɗum neɗɗo ne foti rentade ɗum ko ɗum woni warde neɗɗo hande o saabu sa tawi a rafni neɗɗo goho safroto duuɓe kitale ɗiɗi hankkadi wol gallinimo ko oɗo rafi o rafi nawi haqqillo bifti haqqillo kala ko dañi hankkadi ko hen o waɗata wona a warimo omo wuuri kono a rafnimo ɗum alay saago musidɓe tedduɓe ndentoɗen ɗum no moƴƴi ha wona seeɗa eɗen ɓenna ɗo hen ɓattake goɗɗo oɗon gandi ɓuuri bonde aduna pop ko fenade e dewgal penana joom suudu ma walla penana joom galle ma
aɗa nelda haalisaji mbiya ko bane gorko nelduma taw ko gorko goɗɗo nelduma penana ɗum joom galle ma nden fenade fof ɓuuri bonde te no duttuɗa kadi sa duggoyi guitta seeɗa mbaɗa hen ñammina joom galle ma e sukaɓe maɗa holto parnuɗa ɓe so tawi a natti hulde Allah an a natti hormade keeri Allah an añ e ɓernde ma kam ñamminde joom galle ma walla sukaɓe ma ko laaɓani an ko ligguiɗa e terɗe ma walla ko kollirɗa terɗe ma walla ko ñaguirɗa e terɗe ma ha keɓɗa ɗum e pena iwi koye goɗɗo taw ko ɗo iwi duttoɗa ñamminamo ñammina ɓesgu maɗa sa hulani Allah a waɗi ɗum kam hul ittude ɗum ñamminaɓe ɗum ne ko gorko goto holliri omo jogui hen témoignage laaɓɗo wo ande joom suudu makko ten omo yiiɗi ɗum wonno ko ɓi kaw makko yiiɗa seedo ɗum gila hakkude makko e kaw makko en bonani nde tawno won ceerle dewɗe ɗon bonni en ɗam ɗam kono kanko renti ɗum o waɗi sacrifié ɓernde makko faade dewgal makko musidɓe tedduɓe woto enɗam ɗam bonde kono kay debbo o omo tawray mum woni message uji woni haalisaji tene kadi iwani e ɓattiɗoɓe iwi koye woɗɓe ɗum noon ko wasiya timmuɗo faade bandiraɓe yoɓe ndento ɗeɗon gueɗe musidɓe tedduɓe ko wona ɗum ko en kaali fenade oɗo hen no gorko o iwi koye guure dowri e pourtant omo resi debbo aɓe dañji sukaɓe nayo omo resi debbo e koreji mabɓe aɓe dañji sukaɓe nayo o yeehi e laamorgo makko o dañi toon palesel omo yeeya kosam haɓe dokkimo toon inde wonde ɓe joftinimo e kosam ɗam ɗon o notta e ɗam kosam hawo dañi fayida debbo goto jeeyaɗo e leñol golngol yimo ɗon ɓe jiɗodiri on debbo noon ko desanoɗo ne seera kono kay joom galle mum desnoɗumo ko moyen ene joguino moyen seeɗa en ɗaldi ɗum galle ne ɗaldi ɗum ngaalu seeɗa ne ɗaldi ɗum oto wonno kanko sukka gorko ko boɗejo coy jol dow joɗɗo joom hinere towde andi ɓen so tawi peeñe leƴƴi keddiɗi so dañi ɓen gonata koye maɓɓade mumen mbiyata ko dañi kanŋe nde tawno ɓen ne parnono dañde gorko joɗɗo ɗum waɗi ko mbiɗen ko mboɗo yinma ala no mbawmi heedandema ɗum ko tampere mawde ɗum waɗi baba mal wi gilliɗi ɓeydotako ko gañgu woni ɗon gañgu ngo ɓeydotako so ɓooyine wonta guiɗoma mboɗo yinma ala ko mbawanmami ɗum so ɓooyi tan gañgu wonat ɗon mboɗo yinma ala ɗo kedantumami so wona mboɗo yinma ɗin gilli kontatake kono mboɗo añma mi bonnantama mi haɓata e ma mi yennatama mi ƴettotako hay somi yi ko boni e ma ha jaam ala hen komi jaaɗo o so ɓooyi on wawi wontude guiɗoma ten o so wonti guiɗoma kadde gurdam on ceertata ɗum waɗi noon alay saago ganden holko woni yidde holɗo foti darade kono kadi gorko jasni yidde nde bonni yidde nde on nde yiɗimo nde wimo min mi yiɗiranima caysiyagal mi yima ka gorko baɗɗo fayida deƴƴo gollotoɗo mi ɗaminaki e ma hay mbuɗu jimmi tan ko dañje minnene gorko desowo ni woni gorko holliri minnene kadi mboɗo yinma jinmi ko resdema ɓe kumana kono haade mabɓe humanede o wi haalnam sa jogui debbo on wimi ala debbo taw mi resani ko joni garmi ɗo e laamorgo he mboɗo yeeya kosam somi dañi noon komi jiɗɗo resoy to amen to kono noon ɓayde mi fotte maɗa a woni joom suudam ni woni o eggi o hoɗe galle on debbo galle ngarɗuɗo debbo jangguinimo haw wawi oto watti so fini subaka o dogna oto debbo wara o uddirtabal makko kosam o yeeya ha debbo yeeso galle mum ɗo wannimo ɗon magasin kosam ɓe coodi sakuji kosam ha heewi ɓe mbatti fendude aɓe jeeya debbo jokki golle mum ɗum pop o haalnani debbo omo jogui debbo to wuuro mabɓe to musidɓe tele omo jogui to ɓiɓɓe nayo o wayli numéro téléphone o wayli pop hankkadi o taaƴi yimɓe hewɓe hankkadi o hoɗi e nokku mo hay goto handamo musidɓe teddi kono noon hankkadi en jettima e aduna ala ko suuɗoto kono kam Allah wallimo kam duuɓi ɗiɗi rengu omo suuɗi ha ganduɗa koreji makko cikkata ko mayiɗo ha ganduɗa ɓen cikkata ma rawni ko mayiɗo walla ko jaltuɗo leydi ndi omo fayi leyɗele goɗɗe no yimɓe hande pusirtan e ɗanno ni waɗata goto e sukaɓe mabɓe ene yirlo yeeyoɓe tan juula balebel ene yirlo tan ha waɗima ko renku guite mabɓe mbaɗi ŋas ɗo yiiɗi suuɗade ɗon nde ko woni yimo wimi jaam kaari
tan o yalti ɓe calmodiri o wiya ha noon ko ɗo kenmi oɗo saha joni ko ɗo dumuni fof komi cuuɗiɗi sa yino mba sahala nde goto ɓe calmodiri ha gasi noon on yeehi haalani sukaɓe men ɓenne kadi nde noddata wuuro men to kaali mbi kaari kay min jii ɗum musidɓe teddi ni woni kaw makko iwi toon ari yimo o haalani kaw makko o desɗo ga kono mo resi o anda mo jogui toon debbo hande duuɓi ɗiɗi eko fayi musidɓe teddu kayiraɗo waɗi ko boni ni woni han kadi kayiraɗo wimo sikki ala kalna debbo walla so wona ɗum gara jiiya debbo maɗa o hono waɗete tan alay saago hunde feeñat reeɓi ha ganduɗa dañi goto yimɓe mabɓe ari ɗon tawanimo ɗon kono tawi ɗon suka debbo o noon ko miñum joom suudu makko o aɓe jewtide o namdi suggorko wiya suggorko yalti aɓe jewti o namdimo wuuro moon holno wiyete o haali on haali holko jiiduɗon o haali on namdimo duuɓi makko o haali ɓe ndewodiri ha on wimo ni omo jogui debbo nan wuuro mabɓe toon jogui ɓiɓɓe nayo ko majjunoɗo duuɓi ɗiɗi ɓe jiitanimo musidɓe tedduɓe on woto wi noon o wiya ha kay nde on mawnum debbo arti o haalani ɗum nde gorko arti ɓe kaala ɗum wuddi ha yewi mimi leydi kono noon ala ko yeddota ko ala ko yeddoto musidɓe tedduɓe battanmi fof ko feeñi nde feeñi nde addi haala mawka o bonni ɓernde debbo o ay debbo yaltema ko debbo yaltinimo galle o ɗum waɗi noon fenade dewgal moƴƴani heewi hande e nder rendo men ɗo debbo diwɗi jaaha yiide ƴamoyde ɗum walla potta e debbo baɗɗo fayi walla nana debbo baɗɗo fayi penana ɗum mayi huɓere mboɗo jogui oto mboɗo jogui wutteji mboɗo jogui galleji mboɗo jogui kanŋeji min to ɗannimi toon jogui magasin uji komin lamɗo komi jontaɗo naggam e naggam sa resi debbo so ari taw ko fenade bonde ɗum ɗo fof koko rentere musidɓe tedduɓe wona jawdi jogoto dewgal wona fenade jogoto dewgal mbimi ko yidde tawni wonde korsa e nandiral e kala saaha joɗɗen mbaɗen point ngaji oɗo saaha holɗo dewgal min ngal tolni musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon tinnoɗen no moƴƴi mbawen wurde gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe so buuɗaliru men nde feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande wonno ko dewle musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki mala kijjam yo jaam Allah ñalla nena